mi ceer joni to banggue diine to hol diineji gonnoɗi ɗo walla hol diine gonnoɗo ɗo ko adi garagal l'islam wonande fulɓe kalten aɗa andi kala leñol ene jogui diine kala leñol bawgol arde ene jogui diine mum heddo noon leñol ngol jogano ɗum inde wasa jogana ɗum inde kono kam leñol fof neɗɗo fof wonko gonɗini hen sahaji ko kawis walla ko wasde famde no aduna o tagira ni addanta neɗɗo wiide aha aduna o no wayni wonko tagui ɗum aduna o arani tan ni wonko tagui ɗum fulɓe ene joguino diine ko adi diine islam heddo noon holno diine o wiyete ɗum mi suwa andude no wiyete kono eɗen joguino mo ganduɗen on enen nangi wonde ko kañum tagui aduna o foof kañum tagui yimɓe fof on wiyete ko gueno on ala ɗo fuɗɗi taw ala ɗo haaɗi ha hande ni enen kutoro gueno o ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi te kanko tagui aduna o foof beele ina woodi ko ina hollira en ɗum ɗon ko kalɗa ina wodno beele ne waɗi maale mum beele ne waɗi ko aɗa andi enen woni mane men tan enen ko yimɓe tañiraɓe men joguino hankkadi noon ene reɓa ene ronronte ha yettiɗo men ɗo so tawi haqqille ene nanga ko bindol wawi nangude windannoɓe bindi enen ɓe binnanoɓe won bindunen kono noon en mbasi bindol caggal ɗum paggirɗen bindol kono ene jeeya e leƴƴi gadiidi windude ɓaleɓe enen jeeya hen ndeke noon so tawi ha hande enen jogui haqqille wonde gueno ene woodi gueno o kañum tagui aduna o foof kañum tagui yimɓe ɗum ndekete guene o e Allah o mo arabeɓe addani en saabu islam ene wawi wiide ko gotum hay juulu eɗen juulanno juulu men mi rakki hen yeruji kewɗi sen nani fulɓe ene mbiya harameji jeeɗiɗi koye juulu ngu ɓe ƴetti ɗum nden so nangue fuɗɗino so tawi pullo ene juula daroto huccira e nangue wimi wondiri gueno guila e puɗal ma ha e mutal ma mi waɗata ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi garoje mi fenata mi tooñata mi wujjata mi hulata mi taƴata enɗam mi ɗawata mi janfotako ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi ko jomum hoore mum so fini subaka haala ɗum aɗani so neɗɗo mawni e ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe wi mi wiyata ɗeɗo gueɗe kañum haɗi hoore mum waɗa ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo jiidani ko ganduɗa eɗe wiya hoto wat e min mi waɗata wonta gotum so tawi hen sa jomima hoto wat aɗa wiya hol sababu oɗoynomi ko bon wat hol sababu kono an e hoorema sa ƴetti aɗa wini a ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi mi watta ɗum a waɗata nden noon so tawi cukalel jibinama e ɗeɗo harmeji jeeɗiɗi ɗum reɓi ha joni fulɓe en mbima harmeji jeeɗiɗi kono ko kadi jeeɗiɗi nde islam ari nde ɓe gaddi haram hankkadi noon mbayluɗen kaɗiɗi jeeɗiɗi mbatta ɗum harmeji jeeɗiɗi kala pullo mbiɗoma harmeji jeeɗiɗi kala ko haali walla kala ko waɗi tawata ko gonga e mum ɗum ɗo ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi to banggue tongoji jeeɗiɗi mi rewi ɗum ɗo wona tan e pinal fulɓe islam e hoore mum addi gueɗe kewɗi e tongoji jeeɗiɗi ɓe asmanuɗi ko jeeɗiɗi leyɗelle hen sahaji ko jeeɗiɗi eyi hay e lawol murid e hoore mum tongoji jeeɗiɗi ene feeñi hen aadaji ene jaari wonde e Serigne Bamba o yaltina ɗo e Sénégal nawa Gabon o waɗi toon ko duuɓi jeeɗiɗi eyi lebbi jeeɗiɗi balɗe jeeɗiɗi eeru jeeɗiɗi ɗum ko haalluji muriɗen jiiɗani kay gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa tongode jeeɗiɗi ene feeñi hen gila tan pinal grek en wonko wiyete 7 wonders of the world les 7 merveilles du monde ɗeɗo gueɗe guila aduna ɓooyɗo ha hande tongode jeeɗiɗi ene battini hay e chrétien en wiyama joni so tawi darga are darade ko mbiyeten buttufol ene wutta wuttete ko laaɓi jeeɗiɗi ɗum ko chrétien ko diine chrétien en kaali ɗum deke noon tongoji jeeɗiɗi mi rewi ɗum dewmi ɗum tawmi ɗum pine kewɗe tongoji jeeɗiɗi ene hol sababu woni wiɓe to grek en toon fuɗɗi
won wiɓe tonggode jeeɗiɗi nde ko timmal tonggode jeeɗiɗi nde ko baɗal tonggode jeeɗiɗi nde ko kawis hankkadi noon aɗa andi pine koko nontodinta tan a yahata nokka goɗɗo ara nokka e ma goɗɗo ara nokkira e ma ko ɗum ɗo woni ko ngannduɗaa fulɓe ene mbaɗatno te haa jooni ene tabiti ɗum wonno diine maɓe jiidaani kay ko nanani e caamaaɓe jiidaani kay ilo ɓe ngannduɗaa fulɓe sono jogii nayi won dokkuɗoɓe nayi ko ilo wonno ilo ene funda e caamaaɓe ko caamaaɓe o caamaaɓe ne wonno ko maayo Aboubacry Moussa Lam haali en ko heewi wonde fulɓe nayi mumen ummi ko maayo ndeke noon sen kaali haala maayo en kaali haala waalo en kaali haala leydi ndeke noon fulɓe wawa aynooɓe ɓe mbawa serdede e remoɓe ɓe ɗum ɗo ene jeeya e diine mo ganduɗa fulɓe ene mbaɗanno ɗum ko adi islam ɓe joguino diine moɓe ndewata ɓe goppi ko ɓuuri ko en heewde saabu wonɗo heddi ha joni on ɗon diine ɓe ndewi l'islam ari ɓe ndewi e mum no ɓuuri weɓirde holko addi ngol ɗo beɓogol ko ɓuuri ko hen heewde won leƴƴi nannude ɗumen diine ne satti sanne kono enen hayso tawi ɗum waɗi e won nokkuji enen e won nokkuji ɗum weɓɓi no fewi holko weɓni ɗum aɗa andi ene jeeya ko duñi en naatde islam bindol eɗen leƴƴi afrique ene bindanno sabi haali naane wonde firawna en ko windannoɓe kañum ene jeeya adiɓe fentoɓe bindol won leñol goto wiyete ko sumaren ɓen gonno ko iran ɗo woni hannde ɗo ɓen ko ɓaleɓe kurɓe gonno no wiyama ni ko ɓen penti bindol enen addani en wasde bindol ko ferde nde ferde égypte misre arde ha ɗo ko ɗum wasni en bindol ɗum wasni en gueɗe kewɗe ɗo